بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وطاعة الجوارح الجميع قولا وفعلا هو الإسلام الرفيع. قواعد الإسلام خمس واجبات، وهي الشهادتان شرط الباقيات، ثم الصلاة والزكاة في القطاع، والصوم والحج على من استطاع. الإيمان جزم بالإله والكتب والرسل والأملاك مع بعث قرب، وقدر كذا صراط ميزان، حوض النبي جنة نيران. وأما الإحسان فقال من دراه أن تعبد الله كأنك تراه، إن لم تكن تراه فإنه يراك، والدين ذي الثلاث خذ أقوى عراك. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettiten kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗon Abdul Wahid ibn Ahmad ibn Ashir, rahimahullah, o wi'i, emo soggana en haa jooni ka muqaddima yowondirɗo e usuluuji ɗin, e aqaiduuji ɗin. O wi'i ɗo: faslun, dambugal ɗo, ngol keerol ɗo, wa ta'atul jawarihi, ɗoftaare tere ɗen fow, al jawarih jam'u jarihatin, jariha ko neɗɗo gertorta kon. Juuɗe ɗen, koyɗe ɗen, ɗo ko wiyete ko jawari. Ɗoftagol ɗee ɗo fow, aljami, ɗe foppu majje, qawlan, ɗe ɗoftorgol konngol, ɗum ko ɗenngal ngal, ngal kadi ko jariha, wa fiilan e golle ɗen, huwa al islamu rafi'u, ko ɗum woni islamu towuɗo on. Sani l'islam ko golle, konnguri ɗin, pratique on. Kala golle ko golleten kon ko yowndiri e sharia on, ko yowndiri e diina kan, ko ɗum woni l'islam. Ɗum noon, ko ensemble tere ma ɗen, ko ɗen gollata. No woodi dewe goo, ko ɗenngal ngal watta ɗe. No woodi dewe goo, ko ɓernde nden watta ɗe. Finde nden ko ka ɓernde. Golle luttuɗe ɗen, ko tere luttuɗe ɗen. Konngol ngol, ko ka ɗenngal. O wi ɗum ɗo fof ko ɗum woni lislaamu on. O wi qawaidul islami, tugaale lislaamu ɗen, khamsun, ko ɗe jowi. Waajibatun, ko ɗe waɗɗiiɗe waɗugol. Ɗen ɗon tugaale jowi, lislaamu gasata e ɓaawo waɗugol ɗe. Ko be on tigi fiɓa ɗe, wonde hii ɗee ɗo, ko ɗee ɗo woni lislaam. Ɗee ɗo no waɗɗi waɗugol. Mo yeddi gootel e ɗen ɗon, wano ardi non, e ka maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa sawmi Ramadan, wa hajji baytillahi al-harami liman istata'a ilayhi sabila." Ɗee ɗo woni tugaale lislaamu ɗen joyi. Ɗee ɗo ko waɗɗiiɗe fiɓugol wonde ko ɗe anndiraaɗe ka diina, diina ka ngassa e ɓaawo majje. Ko waɗɗiiɗe kadi gollitirgol, huutorgol. O wi wahiya ɗen ɗon tugaale lislaamu jowi waɗɗiiɗe gollirgol, waɗɗi fiɓugol hoolo, ash-shahadatani, ko seedankaakuuji ɗin ɗiɗi. Ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ko ɗon woni naatirgal ngal. Ko ngal ɗon tugalal ɓuri mawnude. Ngal ɗon, ɗen, ngal ɗon tugalal non, shartul baqiyati, ko sharti fii tugaale luttuɗe ɗen. Sa nani julde, ma korka, ma zakka, ma hajju, ɗum ɗo nafi jommum wo, taho si himo seedi wonde reweteeɗo alaa si wonaa Allaahu on, wonde Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko nulaaɗo Allah. Mo gomɗinaali ɗum, fiɓaali ɗum, haray ɗee to o lanndaaka ɗe. Ko ɗum waɗi, "Al-kuffaru laysu mukhatabina bi furu'i sharia tatbiqan, lakin yu'akhadhuna biha diyanatan fil akhirah." Kono heeferɓe ɓen ɓe lanndaaka en, ɓe wi'aaka ɗo yo ɓe juulu ma, yo ɓe hooru ma, yo ɓe ittu zakka ma, yo ɓe hajju. Fii kala ɓe nanngiroyte ɗum ñande darngal. Allah subhanahu wa ta'ala wi to, "Ma salakakum fi sagar?" Qala, "Lam naku minal musallin. Wa lam naku nut'imul miskin. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin." Ɗeɗo tugal Islamu jowi, fuɗɗode nden fondation majje on, fii on tigi feƴƴo e luttuɗo ɗen ko tugal al aranal ngal taw o naata kal Islam, ko ɗum ɗon ɓuri mawnude e dendanangal ko neɗɗo waɗani Allah taw ko qirritagol wonde ko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni reweteɗo on. O qirritano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Allah nuli mo. Ay, sa qirraki wonde ko Allah nuli Nelaaɗo, haray hawnaaki kay so o woola goɗɗum inna, "Non, non, ɗum ɗo ko an moƴƴinan ɗum ɗo hoore ma." Ko be on tigi qirro ɗum ɗon. O wi, si tawi ɗum ɗon feƴƴi, "Thumma salatu", refti julde nden. Nde ɗo ko nde farilla fottanaɗo hakkunde julɓe ɓen, wonde l'islamu gasata e ɓaawo julde. Wonde mo yeddi julde nden, wonde hinde waɗɗi, o woni kefeero. Yehi ha inna, "Mo no faala juula, mo nani acca ɗum, y a pas de problème." Haray du'ondirama kanko on. Si tawi hari mo ka nder l'islam, awa o yalti, o hendike carte rouge, o yalti ka tere l'islam few. Si tawi himo qirri wonde julde nden ko nde farilla, kono ko juula wonde acca wonde. Ɗo karama ko ɓe no yeddondiri, si tawi ko o julɗo, yulɗo, ka o woni kefeero few. Konngol ɗiɗi, woɓɓe inni o woni kefeero few. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o maakani en, "Bayna ar-rajuli wa bayna al-kufri tarku as-salah, faman taraka as-salah faqad kafara aw faqad ashraka." Nokku o wi, "Al-ahadu allazi baynana wa baynahum as-salah, faman taraka as-salah faqad kafara." Wi aadi wondi hakkunde men e maɓɓe ndin ko julde nden, mo acci julde woni kefeero. Ko ɗo to o wi ko hakkunde neɗɗo on e keferagal ngal, ko julde nden baari hakkunde maɓɓe. So acci julde tun hara woni shirko o ma woni kefeero. Mo acci accitugol few, imo qirri wonde julde no waɗɗi ko farilla. Kono o acciti juulgol fes, o juulata, wona juma, wona ka jama, wona fewndo suumaye, wona ko wona suumaye, juulata few, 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 few. No woodi jarriboraaɓe non. Ko innde julɗo ɓe jogii, ko Muhammad, ko Ahmad, ko Khadija, ko Zainab, ko Maryam, kono juulata few. O ɗo ko ɓuri sellude kon wona o julɗo. Na o julɗo, kafir. O jonete ñaawooje keefeero few. Nde julde, nde ɗo na sama kara. La sallallahu alaihi wasallam maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-mar'u yawma al-qiyamah as-salah. Fa iza saluhat, saluha ma ba'daha. Wa iza fasadat, fama ba'daha afsad." Ko neɗɗo attete hasbeede e nder golleeji makko ɗin, ko julde nden. Si nde moƴƴi, ko woni yeeso on ko moƴƴay. Si nde boni, yeeso on haray ko ñolɗum. Si feƴƴi ngal tugalal ɗon, ɗimmal, wa zakatu e zakka on kadi ko ngal ɗon woni tugalal tataɓal ngal, ittugol zakka yaltina ka jawdi mum. Ɗum ko dalil ko hollata ko feeñi, feññinta wonde oɗo ko julɗo. Liman wonɗo ka nder ɓernde on. Gomɗinal wongal ka nder ɓernde ngal, ɓa yimɓe ɓe yiyata ko woni ka nder ɓernde neɗɗo. Koko o yaltintinni kon, ko ɗum ɗon yi'oto. Ittugol jawdi mum, ndi ɓiiri lakkere haa heɓi. Jonna haanuɓe jonde ɓen, miskinɓe haanuɓe jonnude ɓen, ɗum ɗon seedi tan to mo wonde ene o andi o ko julɗo ni, a yaali o itta e zakka. Ko be noon o itta zakka, so o ittaali zakka, tawi ne zakka no waɗɗiimo, ko ndi jawdi makko tigi ndi o mooɓi ɗo, o ɓabani hoore makko woni e mantorgol, Ko ndi o sunniroyte. Yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknisun. No hulɓini ha feƴƴiti. Joni noon zakka on, jawdi be jawdi, none jawdi ndin no mari ka l'islamu eɓɓi. Awa ko si jawdi ndin hewti wano ɗo, si zakka waɗɗo e mayri. No woodi jawle goo toon ko be tuma hitaande nden timmiti. Ko sa heɓi ndi ndi woni e junngo ma ɗon hitaande, ko ɗon si jakka waɗɗo ndi. E no woodi jawle buyɗe Allah muññani en. O wi ɗum ɗo koko duncitorte, duncitore. Hay so ittanaali zakka. Cuuɗi ma ɗin ko ɗi ɗuuɗi wo si tawi na fii location darnirɗaa ɗi. Ko ka hoɗa. Haray zakka waɗɗaaki ɗi. Otoje ko ɗuuɗi o ko sorɗaade si tawi koko waɗɗoɗaa. Na ko transportira heɓa mbuuɗi. Zakka waɗɗaaki. Meuble ji maɗa ko ɗi satti prix o, moquette ji e julle e piiji ko woni ka nder suudu kon. Ko hay si ko million ji dollar soduɗaa ɗe. Ɓay tun na ko ɗaɓɓira mbuuɗi. Koko huutora zakka waɗɗaaki. Wano non non, wano non non. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala himo yurma en ha piiji duncitorteɗi ɗin. Ko jawle. Woɗɗi hara ko million ji, million ji, kono zakka waɗɗaaki. Koko eɓɓanɗa fii yo ɓeydo. Heɓira ɗon gongel. Ko ɗum ɗon zakka waɗɗoto e muɗum, wano kanŋe on, wano kaalisi on, wano daabeji ɗin, na'i, gelooɗi, e dammi, wano marchandise ji ko wona e soodeede, ko non remuruuji ɗin, gabbe ɗen, maaro, kon mbaheeri ndin, foññe on, kaaba on, e ko wayta wano non, e dinɗe ɗen, wano tamaro, e inabu, e ko wayta wano non. Ɗum kadi fruit ji ɗe ɗum o fof tawaaka. Ko non ko on tigi asata yaltina ka nder leydi jawɗe ɗe Allah iri nder ton ɗen, kanŋe e kaalisi e jaaman e ko Allah iri ka nder leydi ton, o mari ton, a ƴawni ɗum, a yaltini, ɗum kadi a itta e zakka, wan ɗum, ɗum ɗon haray, naabe hitaande timmita e muɗum, wana non, non, wana non. Ittugol o zakka ɗo, fil qita, ka taƴa toon, mana ka jawle, al qita, ɓen al qita khas, qita am. Ka e nder jawle ɗen, o zakatu fil qita, ittugo zakka e nder ɗe jawle, nooneji jawle, no wirɗen ɗo ni, ɗum ɗo kadi, koko waɗɗi ko tugalal tammal ngal ni. Wa sawmu, kono kadi horugol lewru suuma e ndun, yo Allah tawnu en ndu ɓattike. Horugol ndu ɗo, ɓorde ka ndu fuɗɗi haa ka ndu hatti, madama on tigi o ala nganto ka sharia, newnaygo yo taƴu, ɗum ɗo kadi ko farilla, on woni nayaɓo on. Wal hajju, e hajjugol ka suudu Allah hormantendu, ɗum kadi woɗɗa foti no préparede fi hajjugol ngol hikka, yo Allah newnan en hajjo en. Ɗeɗo tugaale, ala man istata wonande taganaɗo yagol hajjugol, ɗeɗo woni tugaale l'islam mawɗe ɗe. Amma ko wiyete gomɗingol kon, al imanu, ko wiyete limanu kon, jazmu ko fellutugol pellet bil ilahi reweteɗo on, wonde reweteɗo on no woodi. Sifaaji ko sifori hoore makko kon kadi, ko ɗi goongaaji, o alaa mo o eɓɓindirte, alaa mo o yelɓindirte few. O alaa ɗi mo ko o bajjo guduɓe, kanko Allah, ko o gooto. Ka taggugol, ko o gooto kadi ka rewegol. Fiɓa ɗum ɗon pellet jazama. Woni na sikki sakka. E neno gasa, ɗum alaa ton. Wal kutub, e gomɗingol defte ɗe Allah cippini ɗen e hoore ɓe nulaaɓe. Tawrata en, Injila en, Zabur en, Suhuf Ibrahim, Alqur'an, e ɗe en annda cippiɗe iwi ka Allah ɗen fellita gomɗina pellet ɗe ko ɗe goonga. Ko sabu goonga ɗe arde. Ko ka goonga ɗe iwi. Ɗe ari tabintingol goonga. Lasliije majje on, ɗeya, Tawrata, Injil, lasli majje feendo ko ɗe cippoto pellet ko ɗe goonga. Kono, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ƴettano garanti on ɗe luttay haa aduna o lanna, ko haa seeɗa ɗe gollitirte, ɓaawo ɗum, juuɗe ukki e majje ton ɓeydi goɗɗum, ɗuyti goɗɗum. Ko reena o e ɗen ɗon tawi waylaaki, ɓeydaaka, ɗuytaaka, ɓeydataake, ɗuytataake haa ñande darngal ngal dari, ko Alqur'aanaare nden. Kono ɓe on tigi gomɗina ɗee ɗo fof ko ɗe goongaaje. Wa rusuli, e gomɗingol nulaaɓe Allah ɓen, ɓe nulaaɓe Allah ɓe fop a hooloto, gomɗina, fellita wonde ko Allah o nuli ɓe. Hono o nuliri ɓe? Ko fii diina goonga ha kan. O nuli ɓe e ɓiɓɓe Adama ɓe ɗimmoɓe maɓɓe ɓen. Nde wonno yi Allah subhanahu wa ta'ala na yo ar o waɗana en conférence, na yo ar o yeeta o en, awa ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, na yo waɗa en décret, ñande wo ñande, awa ko ɗum ɗo duwa ɗon waɗde, ɗum ɗo on watta ɗum ɗo. Ko noon ɓe suɓi, o délégui, o suɓi e meɗen, ɓe faamondirten, ɓe nantondirten, ɓe wuurdeten, immode e jooɗode e meɗen, ɓe nanaten haala muɗum, ɓe yiyeten golleji muɗum. O yeeti ɓen noon, awa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ni e ni mi faalira. Ko ɗum ɗo mi tagiri ɓe fii muɗum. Yeeto ɓe ɗum ɗo waɗete, mbe ɓe waɗa ɗum ɗo, yeeto ɓe ɗum ɗo wattaake. Ɗum ɗo, miɗo toŋi ɗum ɗo, ko woɗa. Ɓen ɗon, ɓe ara ɓe wonna e ngeɗen ɗe meɗen. Jibril ara yeetooɓe, Allah nela Jibril, Jibril ara yeeto, yottina e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe yottina e meɗen. Ɓee ɗo ɓe fop, si a fenni gooto tun, haray kisa, sa, faala hay ko fuu. Kuntum gasata. Mi jaɓani ɓee ɗo dey, kono noon ko ɓee ɗa wooli ko mi hoolaaki. A fokkitaali hay nokku. A fokkitaali hay nokku. Ko ɗum Alyahudu e Annasara, ko ɗum bonnani ɓe. Ɓe wi ɓe jaɓani luttuɓen kon nelaaɗo kanko ɓe wakkilaaki. On waɗaali hay fus. Ngollaali, ko waɗɗon kon fof ko meere. Be on tigi gomɗe nulaaɓe ɓen fop wonde ko ɓe goonga. Ko Allah nuli ɓe. Ɓe fenata, ɓe janfataako, ɓe ronkata yottinde. Wal amlaaki, e gomɗingol malaika ɓen kadi, malaika ɓen wonde no woodi. Fii kala e reenaaɓe, kono hiɓe woodi, hiɓe jogii golleeji ɗi ɓe halfina. Jibril no halfina yottingol nele ɗen. Mikail no halfina arsikaaji ɗin, sottugol magasin on, magasin ji Allah ɗin. Malakul maut no halfina tamugol ruuhuji ɗin. Woɓɓe goo no halfina rondagol arshi on. Woɓɓe goo no halfina aynugol enen jiyaaɓe ɓen. Mo ɓe no jogii gardi corps. Ko ara ayna, ko on tigi woni waɗde kon. Woɓɓe no kaw on tigi njanɗuno, o hellifaay mo wonde e maɓɓe, ɓe winda ɗon. Kala ko o waɗi ko boni, ɓe winday. So o wiyaali astahfirullah, ko o waɗi ko moƴƴi kon fof kadi ɓe winday. Woɓɓe goo ko gardi watta. Woɓɓe ara kiikiiɗe, ka futuro juula, ɓe wona haa ka subaka juula, ɓen no yehi. Woɓɓe goo tawa gardi, woɓɓe goo monti, ɓen no kadi fuɗɗo ka subaka juula, haa tuma, futuro heewi. Ko wano non non, malaika ɓen hiɓe woodi, pellet, hiɓe woodi. Allah no okki ɓe yaawugol fii, waawugol wiirugol, waawugol waylagol, watta shakkul. Ɗen anndi Jibril ariino ala suura Dahiyatul Kalbi. Sagata no wiyeteno Dahiyatul Kalbi, sagata labaaɗo. Jibril ko on waylino mbaadi, on non waylino ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii janngingol sahaba ɓen, e ko honno woni Islam, ko honno woni iman, ko honno woni ihsan. No anndirɗen non hadis on. Be gomɗina wonde ɓe malaikaaɓe no woodi. No wi'gol, "No, min ɓay mi yi'aali ɓe, ɓay mi anndaa ɓe, ɓay haa hannde mi fottaali e malaikaajo." Ɗum alaa, ko haala tun, ko ɗuma. So on tigi gomɗinaali ɗum, ɗum haray wonaali julɗo. Ma'a ba'thin qarub, wondude e gomɗingol immital ɓattingal. On tigi gomɗinay wonde yimɓe si maayi, ɓe immintinnoyte, ɓe wurnitete kadi. Ɓe wontoya kadi no Allah faala yo ɓe woniri wo. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi kon, e yimɓe, e jinna, e malaika, ɗum ɗo ko immintinnoyte ɗum. Bal hay mummunteeji ɗin ɗi immintinnoyte haa ɗi yottondira, si ɗi yottondiri, ɗin ne ɗi wontu mbuku leydi. Mo gomɗinaali wonde si maayaama immitoyte, haray wonaali julɗo. Haray tugaale liimaanu ɗen o timminaali ɗe kanko. Wi'gol, mo maayi lanni, si maayaama lanni, sefini hannde kadi alaa immiteede. Ɗum ɗum haray on tigi wonaali julɗo. Wa qadarin, e gomɗingol koddori e Allah. Hein? Be on tigi gomɗina koddori e on, wonde Allah eɓɓiino piiji ɗin. O waɗiino plan d'action on. O waɗiino eɓɓoore nden fof, kala ko tagata kon fop, ko o atti e tagude, e tagooreeji feeñuɗi gaa ɗin, Tagoreeji feeñuɗi gaa ɗin, ko atti tagude ko karamol ngol. Ɓaawo tagi karamol ngol, o inni karamol ngol waɗu, yo ngol waɗu golle maggol, yo ngol windu. Annda golle karamol ko windugol. Karamol ngol jiɓi ne, mi winda honɗum? O inni, windu magadirul khalq, eɓɓoreeji tagoore nden, wonde ko yimɓe haa sabakaari tagete. O ɗo ko fewndo ɗo tagete, o kadi ko fewndo, o ɗo kadi ko fewndo ɗo. Nde ndaare, ɗo wonaa ko hawni, ingénieur jo, bâtiment mo 60 étage. E piiji wonɗi nder ton ɗin fof, ko chambre ji, ko salon ji, ko hurgoji, ko couloir ji, ko ɗum ɗo e ko ɗum ɗo, fenêtre ji e baafe ɗuma fof. Fof o moƴƴinay kumbe o eɓɓa. Kun ɗo, ko ni kun janɗirta, ko ni kun fewtirta, ko ni kun waɗirta piiji ɗin fof, eɓɓa plan on haa o gayna fes. Si fuɗɗe golleede. Allah subhanahu wa ta'ala ko noon mo heɓi plan tagoore nden fof, ko be jaɓa ɗum, gomɗina ɗum, wonde hoddiro ko Allah eɓɓuno ton kon, wonde ko ɗum ɗon laatoto. O eɓɓino piiji ɗin fof. Kaza ko noon kadi, on tigi gomɗina siratun wonde siratun woodi. Sirat ko pon ka lumbiroyte, pon aggaaɗo e hoore yiite, no sewi haa, no ɗewli haa, kono ko ɗon yimɓe rewata. "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Fof reway ɗon, fof ko ɗon rewata. No woodi rewooɓe ɗon tawa fayde haray ɓe annda. Ɓe rewiray kal barqi, wano ndiyam maƴirta ni, falaw, ta ɓe yayino. Ɓe ina, "Ah, min nanno fii sirata." Yo, en feƴƴino ɗum ɓaawo to. Allah en rewroy noon. Woɓɓe goo rewa ɗon wano puccu wawngu dogude haa no ngu dogirta noon. Woɓɓe wano sagata wawɗo dogude no dogirta noon. Woɓɓe ko yo ruugu, hara ko juuɗe e koyɗe. Ɓen ruugooɓe juuɗe e koyɗe, woɓɓe lumboya, woɓɓe uno. No toon kadi, liwɗi no eɓɓana, liwndu be no woodi ɓe habbi. Habbo an ko kaari sakkiɗa ɗo. Ka o ari o, si tawi ko yo ŋaasu mo tun barmina mo. Siifa mo, siifa mo, siifa mo, gerto. Kono Allah waɗa lumboya, kono tawa no ƴaara. Gasi, yo lumboy tun. Woɓɓe goo, haray ko ndu inna ko e ndu wipputu ndu unta ka yiite. Wiyana wiye culluy. Ko noon woni ko feƴƴite ɗum ɗo, pellette ɗum ɗo no woodi. Misanu peesirɗe ɗen kadi, peesugol golle. "Wa nada'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyama." Peesirɗe no woodi, e baskil, sikeeli, e eɓɓirɗum hakkunde golleeji bonɗi e golleeji moƴƴi, teddeendi muɗum. Honɗum ɓuri? Ɗum ɗon kadi mo bee aroyay gooto gooto. Yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah no ɗon, malaikaɓe no ɗon, o yamira ɓe awa, peese ɗon, ndaare. Mo bee adda donku golle muɗum wallina. Bakkatuuji ɗin e baraaji ɗin, eɓɓindire ɗon. Si baraaji ɗin ɓuri, alhamdulillahi, yurmeende Allah nden watto hoore ɗon, o naɓe ka aljanna. Si bakkatuuji ɗin ɓuri, wa amma man thaqulat mawazinuhu, si tawi ko moƴƴereeji ɗin ɓuri, haray on ɗon ko ka aljanna. Si tawi ko bonɗi ɗin ɓuri, hay so naatoye ka aljanna, kono o rewayta o ka yiite. Si na hara o heɓu ɗon ko tefanamo, ɓeyditanamo. Allah subhanahu wa ta'ala nde no newna, inna an a luttini, ɗa wawi ɓeydande o ɗo. Ma ndaaro mo faalɗa o ɓeydana. On ti laƴƴa gite ha inna, "Ah, o ɗo ɗo ko taalibajo an awa. Haray joni mbiɗa wawi wattande o ɗo." Kono on ti acca e ɓeygu muɗum, acca ɓiɗɗo muɗum, acca awa nene goto mum, ma yumma mum e ben mum, ɓen fof no, "Menen kadi ɗo meɗen, ɗo meɗen lellini." O wiya joni awa ko taalibaɓe ɓen, wallahu alam. Kono almuhim, si tawi o heɓi ko ɓeyditana mo, ɗon woni tefoore hununde nden. Ma e ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam teddiniroyte toon, Allah wiya joni a ƴettu ɓe ɗo fof naɓa ka aljanna. On ti no wawi yaarude ɗum ɗon e on grâce ɗon, o gracier, tawa ko to o hanno yaade, kono sabu tefoore nden o yaara ka aljanna. Ɗum ɗon kadi be on ti gomɗina ɗum ɗon wonde ngal peesirgal ɗon no woodi. Hawdu annabi sallallahu alaihi wasallam, weendu Nelaaɗo ndu, annabaaɓe ɓen fuu no mari, Kawthar, beeli Kawthar no tabiti. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, weendu makko ndun ko ndun ɓuri mawnude, ko ndun ɓuri jandude, ko ndun ɓuri welde. Ko ndun ɗon ɓuri lollude andere. Pellet, Allah teddina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndu ɗo weendu. Ndu ɗo weendu, Nelaaɗo sifii ndu. Yani yanji mayru on, ko Allah anndi ka hatti. Mbele nduru mayru on, lewnjeeni ndin, ko Allah anndi no o moƴƴiniri ɗum ɗon. Ko woni tun, sa yari ɗon, Allah yarnu en ɗon. Hara ɗon ɗataake hannde kadi. Ɗe yarine noon hannde kadi muuyo. Kono na, miɗo ɗon ɗa haa lutti be, daande hannde no yoori haa feƴƴiti. Lanni haray. Kono neɗɗo no yara hara na ɗon ka. Jooni, yaadu ɗon tawa iya Coca-Cola ngina. Ya, ɓernde maɗa ƴetta. Nande maɗa ɗon ɗa. Ƴetta tun yara. Ma yi'a ndiyan ina, ɗan ɗo, masala ko salam ni. Ko ndiyan salam mi nani ɗan no weli goy. Ƴetta yara, hara na ɗon ka. Sa yaroya yeeso hannde kadi ko yarnigol tun e muuyo, kono na ɗon ka. Nelaaɗo ma kadi en noon wonde woɓɓe goo raɗoyte. Ara haa ɓatto, kono tawa barrage no woodi, malaika ɓen focca ɓe ina. Ale, rewte ka rewɗon ɗon. Hara men yaali on ɗo. Tawale maandeeji wonde ko e mofte Nelaaɗo ɓe jeya, no e maɓɓe. Signe ko hollata wonde ko ɓe julɓe nun, ko e mofte Nelaaɗo ɓe jeya, no ton ko waɗi e mofte Nelaaɗo ɗen fof nde ñande darngal, ɓe arayta ɓe jogii signe, kono Nelaaɗo annditira ɓe awa ɗum ɗo ko yimɓe makko ɓenni. Yeeso ngon haray no rawni, no jalbi, e juɗɗen ka o salligotonoo ton, haray ton no jogii signe ji. Kono, malgré ɗum ɗon, malaika ɓen focca ɓe. Ko ɗum waɗi neɗɗo fof, neɗɗo no foti e daraade on hadis ɗo moƴƴi. O miijitoo, tawa si o tawoytaake ɓen focceteeɓe ɗon raɗee. Si Nelaaɗo haynike ɓen, "He, accitee ɓe, accitee ɓe, ko yimɓe am ɓen non, terte yo ɓe aro." Malaika ɓen yeƴƴitoo ndaara men no, "He, ey ko an. Accu hakke. Na yawre, na wa yawre ma. Kono a anndaa ɓe ko geri kon ɓaawo ma. Ko honɗum ɓe waɗnoo e ɓaawo an? Ghayyaru wa baddalu. Diina ka accinuɗaa kan tigi tigi, original ha kan, na kamɓe rewiri Allah. Woodi ko no ko ɓe jilli nder ton. Ɓe waylino, ɓe wattiti. Ɓe changuno. Ɓe ukkuno bid'aaji e nder diina ma kan. Ɓe yondiniraano ko no rewirɗa Allah non, ɓe rewiri non Allah. Ɓe ɓeyduno ma, ɓe ɗuytuno." O wiya ko ɗum ɓe wanno. In, suhqan, suhqan, suhqan. Awa, yo ɓe yaw. Wota ɓe ɓatto ɗo. Ale. Subhanallah, Allah dande no. Idan, ndu ɗo weendu Nelaaɗo, ndu ɗo hidu woodi. Jannatun e gomɗi gonɗe aljanna on no woodi. Niran, giitel ɗin kadi no woodi. Ɗum ɗo woni tugaale imaanu ɗen, ɗe annduɗen ɗen jeego. Wa amma al ihsan, amma ko wiyete ihsanu kon, taban ihsan ko ko ɓeydoyi e hoore ɗiɗo, ɗe ɗo arkanul islam, arkanul iman, ɗin no fof si on ti waɗi tahqiq, no woodi toon, yani, daraja towɗo, o wela hewtoyde, on wiyete al ihsan. Sabu on ɗum o wi, "Wa amma al ihsan," amma ko wiyete ihsanu kon, fa qala man darahu, wowli wi'i on annduɗo fii muɗum. Annduɗo ko wiyete ihsanu kon, dara, ko anndugol, ay alima. Faqad qala man alimahu, on annduɗo fi ihsan hombo? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. O wi'i, o définisi ko wiyete ihsanu kon, ɓay kanko mo anndi, kanko Nelaaɗo men on. O maa ko wiyete ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ko ya rewir Allah wasi hiɗa reeni mo. Rewira Allah wasi hiɗa reeni mo. Si tawi jooni hiɗa reeni lanɗo on, chef de l'État on, imo halfi ma golle, hiɗa gollude golle ɗen, hiɗa reeni mo, himo reenu ma. Sikkuɗa welsindaare e waɗirgol no gerdi wo, ɗum waɗay ɗon, ɗum watta ɗon. Rewira Allah wasi hiɗa reeni Allah. O wi, "In lam takun tarahu," si a hetaani on daraja ɗon, rewirgol Allah wasi a reeni Allah, innahu yaraka, rewir Allah wasi tawi Allah kan no reenu ma. Awa an a reena Allah, kono fiɓa e hoore ma wonde ene fe on ɗo Allah no reeni mi. Iɗa jooni, si tawi a anndi jooni caméra de surveillance no e ma, lanɗo on ka o jooɗi toon, himo reeni ka écran toon ko wonɗa e gerde kon. Wallahi a laɓɓinay golle ɗen. Wallahi a moƴƴinay ɗe. Wallahi a waɗay no o faalira no net. Ɗon ngamelo ala wiigol, "Ah, no, terte no yani, he, ɗum o itti ɗum ɗo, he. No, min mi hooti. Min ɗum ɗo, min, kono ni mo, na ɓe rena en." Piiji buy ko on tigi waɗirta, no waɗiri wo, ko sikkugol mo woni e waɗande on rena ɗum. Si mo andi o ala, mo wonda e waɗande on renama, wonde on tigi jillinde. Ndare tun ouvrier ɓen. Si tawi patron on ala ɗon, he, haray murad no ton. Kono si tawi hewti ka patron, he, wattani, on hewti, on leer hewti ka ɓe arata koy. Mano ɗo, he, ɗum tami yitu ɗum ɗo nani. Ɗum mano, awa, ɓe hewti, hino ko oto maɓɓe woni. Ɗon piiji ɗi fof régulé ɗon tawa, si ko jooɗinoɗo o immoto, si ko ŋoŋunoɗo o ŋontay, si ko wonnoɗo e wadde folto falta o accay, ha tuma patron o yehi. Joni noon an siɗa andi, ɗa waɗi wonde Allah subhanahu wa ta'ala no renuma. Ko watta ha neɗɗo yana e piiji bonɗi ɗin, ko seytane huccinay haqqille on tigi ɗen wonde fenɗo Allah no renimo. O, yani ko ɗum waɗi, o yahay ka niɓɓiti. Sikko si tawi no niɓɓiti Allah yiyatamo. Ma o soka baafe ɗen. O accita ridoji ɗin. O ɗannina ampoule ji ɗin. No fof joni sikkugol joni awa, ɓay ɗo niɓɓiti ɗo, haray Allah anda ko woni e gerde. On tigi na a joni noon, on tigi waɗu ɗo, yo jokku ɗo, ɓay joni niɓɓiti, fermama, ɗumannama. Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi no ya andi wonde kala ka wonda Allah no renuma, on tigi wattanayla. Ko no wiyete ihsan, o darajatul ihsan. O wi, "Wa diinu, ko wiyete diina kon, zi thalathu, ko ɗiɗo tati. Ko al islamu, al imanu, al ihsan." Hewtugol noon o darajatul ihsan ɗo, ye, ɗo sa'abul marqa, ko ƴawru ka ƴawete ɗon no metti hewtude. Ya, buya ya ɓatto tun kono sama, morto, yanoya ley. O wi, "Khudh, ƴettu, aqwa uraka, ko ɓuri sembude, ko ɓuri dolnude e ɓoggi ma ɗin, ɓoggi liman." Hein? Ura, yani hablu. Ɓoggol diina kan, ɓoggol ɓurngol tiiɗude ngol, jogito ngol ɗon. Ɓoggol ɓurngol tiiɗude ngol, ko ɓoggol ngol Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jogitino ngol de. Ƴettu diina tiiɗu ka no waɗi diinaji goo an ko légère. Ha? Ɓen no, ɓen fayda, ɓen ɗo ko ɓe ko modéré ɓe, ɓen fayda, ala ko ɓe woɗɗini. Ɓe ala problème. Ɓe ala problème, taw sikkuɗa kamɓe ma, ko ɓen non mari problème. Ha? Ɓen ko karamokoɓe kono, ɓen ɓe mara problème, puisque ɓe waɗay ɗum ɗo, ɓe waɗay ɗum ɗo, mais ɓen non, ɓe mara problème. He, wallahi ko ɓen non mari problème. Idan, diina kan no woodi, ko woodi ko tiiɗi, no woodi kadi ko tawata no ɗaati. No woodi woɓɓe diina, ka diina, eɓe tiiɗi moƴƴi. Sama kala ala. Wakkili ka dewal, wakkili ka reenaare, wakkili ka jikkuuji, wakkili ka finde. Ka yarɗa o tawi ko king. Fa innahu huwa qawiyyun fi dinihi, salbun fi dinihi. O heɓay no jarrabuye. Sallallahu alaihi wasallam o maaki goɗɗo, me, boy jarribete, embe no diina mum kan tiiɗiri o. A jaka no tiiɗa, kadi no lo'a. No wona kadi tawa, yani fewndo ɗon on tigi tigi no sowa wonde, tigi on diina kan fewndo ɗon o fora. Waɗi iman no ɓeydo no ɗuyto, ko Ahlu Sunna wal Jamaa wi kon ko ɗum tigi. An tigi a so'ay wonde aray e tanji goo, tawa fewndo ɗon hiɗa kelɗi moƴƴi. Tawa limanu on no towi, puisque ɓayde a jaɓata wadde bakkatu. Aray wonde, he, tawa faale foolay sowno wo. Tawa an tigi ɗa andi fewndo ɗo, a yiɗa mayde tawe e hoore ɗum ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en kadi na faamu hara ko selluɗo on. O arsika en kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon. Sabu nafoore faamugol ngol, wo sonti gollitiri. O jaɓana en kadi ko wonnen e gollude kon, ko ɗum woni résultat ɓurɗo moƴƴude on. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. E telen ko jakka, woodi soodaaɓe leyɗe boy, e mara haa si ɗuuɗi. Wiya sarde ɓe yeeyta. E noon eɗen tawa ka konte te zakka ko no ɓen nder. Ani ɓee ɗo ko ɓe landi jooni wano ka zakka, no woodi e wano soodooɓe leyɗe mara, inna haa tuma prix on ƴawoy moƴƴi, on tigi yeeyita. Sabu ko soodiri leydi ndin, wonaa ka o hoɗa. O anniyaaki ɗum fes. ko ɓeydugol tammaaru ndun. No fottana wonde ndin ɗon leydi ko leydi zakka. Zakka no waɗɗi ittugol e ndin ɗon. Kono ko fewndo on nde ittete. Imamu Shafi'i o maaki kanko hitaande be hitaande, si hewti ka on to itta zakka ɗon, yo yahu o lando, ene o terrain ɗo joni fewndo ɗo, wano jelu o yeeyitete. Waaji noon tigi soodunomo ko 20 millions. Si woni ɗon hitaande, o yahi o lando ke ɓe nayi fewndo ɗo ko terrain 40 millions, ko terrain ɗum wowlete. O ɓuri fanɗude o. O wi on tigi calcula ɗon prix on, o wattida on prix ɗon e ko ittata zakka, kon o ittana zakka. Si wontoy kadi hitaande wara, "Ii, ko on no fewndori ɗo?" Ene, ɗum ko terrain 70 millions fewndo ɗo. Ko fanɗi o, ko fanɗi. O watta ɗin ɗon e o itta zakka, o ittana ɗi zakka. Ko noon haa tuma o yeeyitoyi. Imam Malik maaki o woye. Sa soodi leydi fi yeeyitugol ndi, oɗo wiyete attajirul muddakhir. Hein? Awil muhtakir. Attajir al muhtakir. Si a soodi leydi ndi, ndi woni jooni wano duuɓi 5, bi sooduɗaa ndi. Kayitaande jowaɓere a yeeyi, no gasa ko soodinoɗaa ndi ko 20 millions, duuɓi 5 ɗo tawi jooni ko a yeeyitoyndi 100 millions. Ka hendeɗaa mbuɗɗin ɗon, dariɗaa ɗon, ittan ɗi fii hitaande feƴƴunde nden. Ɗon e ɗon ittan ɗi zakka. Si ɗi wonti ɗon kadi haa hitaande, ittoya kadi. Maana a ittanay fii hitaande wootere feƴƴunde, kono na fii duuɓi 5 feƴƴuɗi ɗin fof ittanta. Inna jooni hitaande aranere no gasa on tumati ko 30 millions ittana ɗum ɗon. Hitaande ɗimmere no gasa ko 50 millions ittana ɗum ɗon. Hitaande, na non. Ittu tun fii hitaande wootere feƴƴunde. Ɗon e ɗon ka hendeɗaa mbuɗɗin ɗon, ittu ɗon 2,5% e majji. Ko ɗum ɗon ɓuri ɓattaade. Anndi jooni, si tawi jooni en yahi en soodi terrain ji nokku ngootu, en yahi Kuriya en soodi terrain ji. Min ko mi soodi, ko mi anndi, ko kami hoɗa. Mi annda ga ko honno wa'ata si tawi ɗo ɗumannaaki, mi heɓi feere, mi yahi mi darnoya ɗo mi hoɗa. An a yahi a soodi, annaa ko darna fes, ko ka mara mbuuɗi ma ɗin, no gasa ɗon duuɓi 5, duuɓi 6, haray prix on toowi. Wona ɗon duuɓi 6 yahen ƴeeyiden ɗi. Gasa yeeyiden ɗi prix gooto. An ɗon e ɗon ko ya ittu. Min ko si mi jogike mbuɗɗin haa hitaande timmiti, si mi ittana ɗi. Parce que min ko mi soodirno, ko fii on ɗum ko kami hoɗa. Kono alhaali hewtitike lan min he, ko aaden maranta keye ko fii wota wirto. Hewtino ko mi yeeyita sabu ɗum. Ɗo ko si ɗi woni hitaande e juuɗe an, si zakka waɗɗo ɗi. An non ɓay ko soodirnoɗaa ko fii ɗaɓɓugol tammaaru, ndu heɓike, ko ya ittu fii hitaande feƴƴunde. Ko ɗum ko sendi hakkunde ɗum ɗa e ɗum ɗa. Wa barakallahu fikum. Naam. Yawmul akhir ne? Al ba'th, immitagol ngol, ko noon yawmul akhir. Al iman bil ba'th wal iman bil yawmil akhir. Ba'th arta sina ka yawmul akhir. Naam. Mo darni cuuɗi fii luwingol yoɓina, ma soodi oto fii gollitirgol mo, wona piihun kun ittante zakka, na qiima cuuɗi ɗin ko darnira kon, valeur o na ɗum ittante zakka, na oto wanga ittante zakka, ko naadi kon, ko heɓi kon, ko ɗum ɗon on tigi, si mottindiri woni hitaande, tawi ni woni ko ittane zakka, o ittana ɗum o zakka. Billahi tawfiq. Tawi. Ñalli de sinano ɓe Madina ɓe seytina e jooni.